Naam. Haray mawɓe ɓen Fuuta, haray ari kadi saati faamoro. Haray meɗen lanndi fii ɓe mawɓe ɗo. Ko ɓe innata kon cagnotte. Haray meɗen lanndi cagnotte. Haray wawɓe ɓen udditugol cagnotte ka Facebook, ka réseaux sociaux ji, nokkel ɗin fow e groupe WhatsApp ji ɗin fow. Haray meɗen faala spécialiste gooto o uddita, aaden gooto uddita cagnotte. Geren darnanen ɓe mawɓe juulirde. Wonaa dey samakala. Darnanen ɓe juulirde ka ɓe yaha ɓe daro, ɓe waajo. Aduna Allah fof nana. Parce que ko ganndal. A anndi gannduɗo ɗo, anniyiiɗo senndoduɗo e yimɓe ɓen, ko o ganndi ɗi kon, faamuye makko on, oo ɗo no haana suteneede. Haray meɗen lanndi cagnotte fii ɓe mawɓe. Aaden gooto wonɗo non crédible, uddita cagnotte, addana men, men partagea, men sutena, men tambito, men huɓinda, men howa, fii no ɓe mawɓe ɗo heɓira juulirde dey, ka juule, ka ɓe waawata yewtude. Yimɓe ɓen ara ƴooga, yimɓe ɓen ara ñeɗa. Haray ko ɗum men faala, ko moƴƴi kon, ko ko sutenete. On saa'i hewti, wonaa ko feƴƴi kon. Haray musiɓɓe, wonaa townugol piiji ɗin panndi, wonaa waɗugol propagande. Haray meɗen faala aaden gooto pette crédible. Haray non kadi ko aaden neɗɗo wowloowo goonga, holloowo ko waɗi kon, faaminoo yimɓe ɓen ko addaa kon, waɗa cagnotte. Haray aduna Allah fof yi'ay ko jelu ɓe heɓi, darnana ɓe juulirde. Ka yahen juulen en fof, si men hewtito menen, men yaha haa men hewta ka mawɓe, men yaha men ƴooga. Ɓe mawɓe ko aaden neɗɗo, wonaa ganndal. Woɓɓe janngay ɓuray Bal'ama, ɓe faala, kono ɓe wowlataa ko fof faalaa kon yi'ugol. Ko fof yi'i kon ɓe suusataa wowlugol. Ɓe mawɓe ɗo ko suteneteeɓe, haray meɗen ɓaawo maɓɓe. Meɗen faala, inchallahu, ɓe. Meɗen faala yo ɓe waɗane cagnotte. Ballal. Ko ballal, ko fii yo ɓe wonu yeeso, ɓe yewta, ɓe waajo, ɓe holla en ko ɓe mari kon, ɓe okkora en, ɓe faamina en, ɓe fusa ɓuɓɓuuji ɗin. Ɓe fusa faandu wondundu e pirin, e ñaaki, e piiji Allah 10 e gurɓaɓi kañum, mi anndaa e honno. Haray ko ɗum men faala, wonaa propagande. Meɗen faala aaden gooto crédible. Wonaa wonɗo o wonɗo non kadi dey men faala yo udditan men cagnotte. Ko hatta men mi uddita, men faala jonde yimɓe ɓe, ɓe udditan en aaden wonɗo crédible ka Facebook ɗo, maa ɗum, en tout cas ka réseaux sociaux ji. Men nodda yimɓe ɓen, kala waɗa ko mari kon, kala waɗa ko anni kon, fii wonugol bammone, wonaa ittugol mone dey, ko wonugol bammone. Menen ko bammone men faala wonde, wonaa ittooɓe mone. Haray meɗen faala cagnotte. Si juulirde maɓɓe nden no faaɗi, men yaññina nde. Haray Fulɓe Fuuta, men jeeji on fii Allah. Si wowloowo goonga yalti, hiɗon anndi goonga on. Goonga no waawi yaltude, fokkutude yaltugol. Kono taway haray fewndo ɗon ɓe inni ŋakke no woodi, ko hatta goonga on yalta, no woodi goonga on suuɗoo, o fanka bude. Ko ɗum woni obstacle. Goonga on yi'a obstacle no woodi, so o yalti fewndo ɗon faametaake, kono o wona ɗon o fanka. O acca haa occasion on memminoo, et puis o furto, o fuɗa. Wa bilittol. Haray men jeeji on fii Allah, fii wota mbiyo. Waɗanen ɓe mawɓe ɗo ballal. Waɗanen hoore men. Ɓanten juulirde ka maɓɓe ɗon, juulirde populaire. Voilà. Ko juulirde populaire men faalaa ka ɓe mawɓe daro. Ɓe waajo men, ɓe yewta men ko ɓe anndi kon, ko ɓe faami kon, tigi tigi on ka nder Alqur'aana. Wonaa hannde kadi les tabous seront Men ittay ɗi. Haray mawɓe meɗen ɓaawo mooɗon. Inchallahu. Haray meɗen tori. Si tawi woni ɗo janngo, faɓɓi janngo, haa e faɓɓiti janngo, yimɓe ɓen créal cagnotte, min mi créa cagnotte. Inchallahu. Ka yimɓe ɓen contribue beri ko ɓe mari wo, beri ko ɓe waawi wo, beri ko ɓe faala wo. Fii wonugol bammone, ko wonugol bammone ɓee ɗo ɓante, sugu ɓee ɗo kadi fuɗa e nokkeeli ɗin fow, e ca'e ɗen fow, piiji ɗin waylitoo. Haray ko ɗum men ɗaɓɓi, ko bammone men faala wonde, ko bammone men ɗaɓɓi, ko na ittooɓe mone. Meɗen faala cagnotte. Onon wonɓe ɓen waawɓe ɓen, woowuɓe ɓen udditugol cagnotte, wonon crédible, honnête, fii yo foppu faamu. Waɗana ɓe mawɓe ka ɓe daroo, ɓe fontoo. Ɓe fusa ɓuɓɓuji ɗin, ɓe woola goongaaji ɗin. Parce que fewndo ɗo, yimɓe ɓen ko haalayɓe goonga ɓen faala. Kala yi'ito ton. Haray ko ɗum men ɗaɓɓi. Haray ko saati faamoro, iwdi Dalaba. Mi weltanike on mawɓe. Meɗen ɓaawo mooɗon. Meɗen ɓaawo mon. Goonga ko ɓen tawi si ndi yalti e serdu, ndi naati e serdu. Mawɓe meɗen ɓaawo mon. Men waɗay cagnotte. Geren hollon men ka men waawa yaññinde. Ka toolo ɗon, waajo ɗon, inchallahu. Yewton fii ko feƴƴata kon. Haray mi ari e mo, inchallahu. E nder balɗe tati, si tawi goɗɗo addanaali men cagnotte, mo men ndaara kadi men wona crédible, haray mi waɗay cagnotte on. Inchallah, wassalam.